jam gena waali fini weyti e men ñande mawbare 25 colte 2025 ena hawri e 26 yaawa ujunere e temenne e capanne e jeegom ferko saare muñal wuro metti sa anda saare muñal wuro metti ɗum ko dewgal wadde so aɗa yaha toon batta jobari ko muñal ko debbo e gorko ndendi nde yimre e potal ko debbo noon jeyi jebde yaɓɓede no paɗal ko wajibu ma muñe tan aɗa e sagal debbo ho ñusto sappuno ɓalal ko Allah holtini nulaɗo suɗi ɗum yo ni cingal ko heƴaɓe gorko e heƴaɓe debbo jiidi e kaldigal ɓe mbi eɗen jooɗi jonde Allah e nulaɗo e ngal diŋaral ɓe piwi ɗon fimde tinde ɓe mbaɗani hen lajal ko ɗon haalda hawra wiya dewgal firti ɗum ko debbo yo rew e gorko ɗo ɗum e peewal gorko anne won baafal gona kadi palal hol ngal peewal farille e sunna nulaɗo joom ɓural an gorko sa andi wonko duncete ko wona doccotal tekku tekkere ma ndoɗoɗa debbo ko dongal fijanmo jalanmo ballitoroɗa muñal tawde mbiɗen saare muñal wuro mette ko dewgal wadde so aɗa yaha toon batta joɓari ko muñal an debbo sa sikki gorko ko giƴi e ngal ɗo dewgal a funti hoore ma sa wawi duttoɗa caggal nana ko kalanteɗa ko keƴa e maggal sel yaaduji kewɗi wawan jungo e koyngal surote suudu ma surat ñamri ma famɗin ɗemgal ko turiɗo fayidete e demowo kono wona pociɗo no unugal loototo lonnu fittu nokku ma toppito laapal janguɓe mbi senare ko yumma cellal minne mi wi mo funti gorko momi waɗɗo ɗum no dimangal kuɗol haadi Malick Sy koto koƴel yo jurmede geno won e makko duɗal Pular Murtuɗo Diop yo jaam ñallu ñallen e nder hen